أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالوحدانية، الموصوف بالأحدية، المنفرد بعلم ما تكنه الضمائر، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، قائد الغر المحجلين، محمد خير خلق الله وصفوة خلقه ومجتباه، وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن سادات الصوفيين رضا يشملنا نحن جميعا من الأزل إلى الأبد. bandiraɓe julɓe hettiyankoɓe yewtere men sira nabi muhammad sallllahu alayhi wa sallam kala ñalawma altine. En jetti allah nde o yiɗi en kadi wawde arde ñalawma hande o e yewtere annabi men giɗo men sallllahu alayhi wa sallam, taw ko e deftere men wiyetende riyu zaman fi mawlide sayidi bani adnan, ɓurde lollirde nuniya. En jetti allah no fewi nde o suɓani en oɗo annabi sallllahu taala alayhi wa sallam ɓurɗo dendagal annabaɓe fof, o waɗi ɗum yo won annabi meɗen. nde wonnoon en kalino ñanden hay wone annabaɓe enen goɗeteno jeeyede e leñol nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam. enenne allah waɗani en ɓen annabaɓe, kono allah rokki en jeeyede e leñol annabi mo ganduɗa hay annabaɓe enen goɗeteno fukkude garade annabagal muɗum en yo gontan jeeyaɓe e leñol annabi sallallah alih w sallam, saabu andude moƴƴere wonde hen nde, andude yiɗede nde annabi sallllahu alayhi wa sallam yiɗaɗo allah nde. nden noon ñagoɗen allah yo allah dumnu ɗerɗe meɗen ɗe e yidde annabi sallllahu taala alayhi wa sallam. kala fofandu nde eɗen poofa e nder gurnameji meɗen yo taw fofandu foof ene wona sababu ɓeydade men yidde oɗo nelaɗo allah sallllahu taala alayhi wa sallam. nam eɗen jadanno e ceerno men cheikh seyid el hadji malik e ndeɗo deftere wiyetende riyu zaman fi mawlidi sayidi bani adnan. hande woni yewtere men tatiɓire e ndeɗo deftere. eɗen gonno e gasal mo cheikh seyid el hadji malik waɗanno, en gardino hen ha ɗo wiyata nadamana budurun nayyiratum yuqirru l aynu khidnun min tanini. omo sifotono gurdam ɗam ɗo e oɗo gasal mo wonno e mum, omo luɓi inde oɗo debbo biyeteɗo Dadu, omo yewtide e men, omo jangguini en ko yiɗi jangguinde en ko, ha joni ko ɗum woni ko jokketen. o sifinomo ɓeɗon joɗodiɓe makko ɓe o renduno garan place uji, ɓe o yewtidanno ɓe ɓerɗe makko ɗe ɓe ɓerde makko nde weltortonoɓe ɓen wondiɓe, o rokkino en sifaji mabɓe, saabu o wino yuqirrul aynu khidnun min tanini. kala giƴiraɗo e nder giƴiraɓe he darɗo heddiɓe ɓe tan ɓernde mum ene ɓuuɓa, saabu jondam jomum en, saabu leeral jomum en, saabu ɓerɗe deƴƴe ɗe ɓe jogui, façon jewte belɗe ɗe ɓe jewtata, façon gurnameje moƴƴe ɗe ɓe gurno e on saaha, haaɓe jejjiti hay hunde ko ene jogori aroyde yeeso, natti miijade ɗum masalan. hande noon cheikh seyid el hadji malik wi en wa sar'a sarhadin kunna niyaman fama yaqzanu fi dajil jununi. wa sar'a sarhadin kunna niyaman fama yaqzanu fi dajil jununi. ha joni ɓen wondiɓe ɓe o wondanno, ay ƴetta wa kunna niyaman, kettoɗen o wi wa kunna niyaman, min laatima komin ɗaniɓe, ay sar'a mandilɓe sarhadin e oɗo sangara, firti ko gurnameje belɗe ɗe goppaniɓe ene ɗowi pitali ɗi ha ɓe beltorto ko yarde sangara. e o saaha noon o wi minen foof min goni ɗaniɓe, saabu mandilo gomin mandilno e oɗo sangara biyeteɗo sarhat. sar'a ko jam o saria, mana o wi sar'a amin goni mandilɓe, min laatima komin ɗaniɓe saabu mandilo gomin mandili e oɗo sangara biyeteɗo sarhat. sarhat so tawi waɗi marifa, mana alif e lam o woni assarhat, firata ko inde wuro ngo mo ganduɗa ngo sangara o askitina ko e muɗum, woni assarhat ko wuro e nder Sam. so tawi noon ko sarhat o ɓolo e hoore muɗum, ko zati inde sangara o e hoore mum wiyete noon. wadde o wi min laatima komin ɗaniɓe saabu mandilo ngomin mandilno e oɗo sangara biyeteɗo sarhat. ay fama yaqzanu finani hay goto e amen fi dajil jununi e niɓe jamma. minen foof ɓeɗo wondiɓe ɓe o sifotono yaadiɓe makko e ɗiɗo garan place uji ɗiɓe gonanno, ɗo ɓerɗe mabɓe ɗe ɓuɓannoɗo ha joni ko ɗon ɓe goni,
aɓe jara sangara biyeteɗo sarhat o aɓe mandili kamɓe fof ɓe ɗanime oɗo jamma e oɗon nokkuɗo ɓe gonno ay fa nusbihu umma Musa min faragin wa qad kunna ala ɗibil qaruni e oɗo alhaal mo ɓe goni e oɗo sifa mo ɓe goni mo haalana en ha joni ay o wi fa nusbihu min battidima e le minen de umma Musa amin cifurino yummum annabi Musa wano min faragin ay e serde e dendagal alhaali mo wonduno ko wona goƴe mo joguino e annabi Musa alayhi salatu wassalam ɗo ma en taw aya e nder Qur'an to suratul qasas Allah ene wiya e nder aya he wa asbaha fuadu ummi Musa farigan ko kaɗo haala o yiɗi jofade ɗo no yummum annabi Musa wano ñande hen ɓernde mum ene seeri e dendagal hunde fof ko wona woƴede Musa goƴe goɗɗo fof wawa jolde e ɓernde makko saabu o dañani hen haaju no yummum annabi Musa wano ñande hen ni ɓernde mum ene seeri e dendagal alhaaliji kamɓene hande cukagu nane heeɓiɓe ɗiɗo place uji juɗɗi aɓe jooɗo e muɗum aɓe guuri ɗam ɗo gurdam aɓe gondi e ɓeeɗo guiɗiraɓe yontaɓe aɓe jara oɗo sangara biyeteɗo sarhat ɓerɗe mabɓe ene ceeri e dendagal goɗɗum ko wona ɗam ɗo gurdam ɓe cikkini ko hay hunde jogorani arde yeeso elle ma mbiya woni goƴaji mabɓe woni goƴaji mabɓe ko est ce que soɓe jiiɗi mayoyde mabɓe maayi kono kay ɓe ɗaminaki aduna o ne gasa saabu beelamma moɓe gurno e mum on saaha oyi fa nusbihu min battidi ummi Musa no yummum annabi Musa ni min faragin e ɓernde serde e dendagal alhaali wa qad kunna ay min laatima ala tibil qaruni e belanteje alqaruni pittali amen alqarun bi fathil qaf firata ko nafsu wa qad kunna amin laati ala ɗibil qaruni e bel welte walla e belaɗe pittali amen on saaha pamen ha joni ko aduna o haaldata ay wakhilna wazununu laha gururun musalamatan min addahri lkhauni wakhilna amin jikki amin cikki amin jikki maana amin jorti musalamatan ay weldude e aduna moƴƴodirde e aduna musalamatan maslodirde min addahri e aduna alkhauni jamfotoɗo o wonko ɓe gandano kono ɓe pandima andudema hankkadi saabu gurnameje ɗe beeli sangara ɓe jarata jamma e ñalawma ko jewte belɗe ɓe jogui tampere ala haaɓe cikki gurnam gasata kono wonko ɓe puɗɗi famde ay o wi wakhilna min jikki musalamatan min addahri lkhauni maslodirde welodirde moƴƴodirde e aduna jamfotoɗo o ay te wazzanun waw oɗo ko wawul haal wazzanunu laha gururun te jortoji ɗi sikkeji ɗi ko hen komte ɗe goni ay laha gururun ɗum en wodani ɗum komte ha joni min ceerani e ɗam ɗo gurnam belɗam joɗodade e rewɓe yontaɓe yerde sangara ha mandila gurnam belɗam ɓerɗe perɗe e dendagal alhaali ko wona gurnam amen ɗam min goƴaka min ceerani amin gone ɗum ɗo Seydil Hadji Mali wi wama kadaba zamanu bi an atana wa nahnu zawu tirarin bil hajuni ay wama kadaba mana o waɗi wama kadaba saabu darur shi'r yeehi ha woni sappo e nayyi darur ɗum arudiyankoɓe ne gandi wadde o itti shaddu o wi wama kadaba zamanu ay wama kadaba zamanu mana malabi so ñiiɓani juutani no feewi tan wama kadaba ay ñiiɓani azamanu zamanu o mana juutani mbiyanatana ha adde amen walla mbiya ha aduna o adde amen ha zamanu o addani min bil hajuni e walde wiyetende gaswatu hajun walde nde ɗo noon o yiɗi jofanadema ɗo ko aduna gaswatu hajun ko sifa walde nde ganduɗa ko jamfodiral woni e nden walde mana aɗa feeña ɗo joni joni ɓe kaɓata ɓene jiilomaga taw a faari o e banggue hankkadi sifa wadde peeje wadde jamfo beele foola e haare ɗum noon ko alhaali aduna sifori noon aduna darakiro gotel masalan ay nde ɗo walde aduna yankore wiyetede ni de ha nde ɗo ari e mabɓe e nder alhaali moɓe gonno e mum gurdam ɗam ɓe gurno ɗam tan ha aduna arde mabɓe oɗo sifa aduna arde mabɓe ngoɗo sippiro ngo ɓe ganda saabu noon yerdore Diallo wiyata aduna ko lamɗo jibinaɗo so wuuri foof sippirti ay kamɓene aduna o fuɗɗima sippirde e mabɓe te wal haala ɓe gonno e ɗam ɗo gurdam ɗam kalten guila nane aɓe ciforno ɗiɗo sifaji ɗi ciforoɗen guila nane ay wa nahnu minen kay zawgu tirari min goni jomen funti jomen komte gurdam ɗam min gonnoɗam e welde kono juutani
ha aduna adde amen goɗɗum ko aduna adde amen ko woni nde ɗo wolde nde aduna holli min ngoɗo sippiro ngo min ganda min goni jomen komte jomen funti eyi alhaali fuɗɗima waylade ndenon ha joni o jokki o wi en wa kana daru yarmina sihaman fa afna zaka adatuhu quruni eyi ko mbinoɗen ɓe puɗɗima yiide sippiro aduna hollata tagore Allah nde o wi wa kana ay mana lam yazal serani addahru aduna yarmina sihaman ene weddo min gawe e beddogol gawe ngol aduna woni e weddade amen gawe ngol fa afna ay aduna o halki quruni giɗiraɓam quruni yaadiɓam quruni ɓe ndendunomi zaman ɓe tewal haal zaka adatuhu ko ɗum ɗo woni aada aduna ay gurdam belɗam ɗam neɗɗo rewata ɗam so ɓooyi hen ma andoy holko woni aada aduna wadde o arti o wi wa kana daru serani aduna yarmina sihaman ay ene weddo min laañe ene weddo min gaawe ko aduna heewi hollude gurɗo ko kala gurɗo aduna hollat ɗum ɗum serani aduna ne weddo min gaawe te e nder beddugol ngol aduna wonno e weddade amen gaawe ngol fa afna ay aduna o humni mana halki uruni giɗiraɓam ɓe yaadiɓam ɓe ɓe ndendumi zaman ɓe zaka adatuhu ko ɗum ɗo woni aada aduna aduna ko belwelto muɗum nawor ma fof ene waɗi to arata tan ma seere on belwelto ha laaɓa cer o woppuma ɗa o yahaji makko te wa kuntu arumu utba dahri hatta aistu bi zaka min ilmi lyaqini wa kuntu arumu min laatinoma min arumu mbeɗa ɗaɓɓa utba dahri ay belemma aduna mana yerluya aduna ɗum ƴewannomi beele aduna ene weele kam ɗum ɗaɓɓatnomi beele aduna ene jaɓami mbeɗe aduna ene hokkami hoolare timmude nde firtotako hatta ayustu ay ha piptimi hoolare nde jinnomi ɗaɓɓude e aduna weluye mo jinnomi dañde e aduna o serani tan ha piptimi ɗum ha laaɓi cer ay hatta ayistu ha piptimi bi zaka nden hunde nde pipnomi dañde e aduna oɗon belemma oɗon weluye aduna mo jilatonomi o hankkadi piptimi ɗum te piptorimi ɗum ko min ilmil yaqini e gandal yananede duuɓi ɗi sen jokki arde wonno cikkirannoɗa aduna wonto artat tan hankkadi ma yanane sikki o iway ma ha laaɓa cer keeɓa yaqini yananede ndeke ko ɗaɓɓannomi aduna ko ala mi wawa hebde ɗum saabu ɗum ala e aduna heɓatako kono noon wonɗo tolnotoɗa aduna o wonata koye sinkandema ya ko woni yeeso ko ko jiɗɗa ko jortoma o ko coyniɗa ko wurduno welduma ni ma heɓoy ɗum kono noon ala won hen gueɗe la ma duuɓi ɗi jotto won nokkuji nde ganda ko jiilotonomi ko ndeke ko diddannomi ko ɗum heftatako ɗum woni aduna ay wadde wi wa kuntu arumu ay mi laatima arumu mbeɗa ɗaɓɓa utba minal itab mana ummi koye itab hiya rida mbeɗa ɗaɓɓa utba dahri weluyo aduna ɗon ɗo ɗaɓɓannomi ɗo tan hatta a yustu ha piptimi be zaka nden hunde te piptorimi ɗum ko piptugol ngol alda e sikki ala ko min ilmil yaqini e gandal yananede eyi gandal yananede ene waɗi ko wiyete ilmul yaqin ene waɗi aynul yaqin ene waɗi haqqul yaqin kanko noon o wi komi fiptirima ɗum e ilmil yaqin gandal yananede no mbaɗirten exemple ilmul yaqin aynul yaqin haqqul yaqin ɗo joni so tawi wiyama nokku telma ay sewnde ndiyam nan toon yalti kala lootiɗo hen ene sella nam an nanɗa ɗum gummiɗo toon haalanma ay ɗo haalanma ɗo an a dañi hen ilmul yaqin am gandal ma ɗo haaɗi hen eyyi sa ummima noon a yeehi ha yettima a yi sewne nde a daari ndiyam ɗam ene yalta a yi kay a yiri yitere ma ndiyam ɗam nana yalta e sewne nde ene tello ene yaha an a dañi hen ko wiyete aynul yaqin kono noon a tellima ɗo jolnoɗa ɗo a lootima e ndiyam he cellal ngal a heeɓi ɗum an ko wiyete haqqul yaqin ko ɗum a heeɓi ɗum a serti e on garɗo yi ndiyam ɗam suwa memde hen saaha anda beele ndiyam ɗam ene safra walla safrata a serti e on jooɗiɗo nokku mum to ene nani ndiyam ɗam ne yalta ga jogui hen tan ko ilmul yaqin wadde kanko o wi en wa kuntu arumu mi laatima mbeɗa ɗaɓɓa utba dahri weluya aduna hatta ayustu bi zaka ha piftimi ɗum ko ɗaɓɓannomi ko
te piptorimi ɗum ko min ilmil yaqin e gandal yananede. utba o noon mbiɗen ummi koye itab manano Allah wirata wala hum yustaqtabun. utba o ko ɗo ummi, wadde utba o ko weluya. ay o wi tudawiluni l amakinu la anisu siwa sadwi l hamami ala l ghusuni. ay tudawiluni l amakin, ene waylitami maana al amakin nokkuji, hankadi ene déplace mi aduna o ne dirtinami mi ummo o nokku mi fataga nokkuji gownoɗi ɗi gownomi belwelto oɗo wonnoɗo ɗo mouvement o wonnoɗo ɗo jewte jamma e ñalawma kirɗeli e jarameje sangara gonnoɗo, hankadi aduna nafirti ɗum mi watti yaade mboɗo yirlo. mana ay to dawilu ni ene waylitami al amakin nokkuji, hande mbeɗemi ɗo janggo mbeɗemi ga, ɓawo janggo mbeɗe to te ɗam ɗo gurnam hankadi ɗam gurmi e waylitade e nokkuji ɗi foof. Allah anisu, mi ala jewtidiɗo, mi ala jewtowomi yewti, mana o haali no gurnameje ɗe no mbayatno e ɗin nokkuji sala en nde ɓe goni toon e wondiɓe makko, ko nokkuji belɗi, aɗa takkodiri e yiɓɓe ma yoɗɓe yontaɓe, oɗon jara sangara yewe nde ala. joni noon aduna waylitimo omone yirlo e ɗi nokkuji, hande omo ɗo janggo omo ga, te kadi hay jewtidiɗo goto ala, yewe nde ari. ɗum waɗi o wi la anisu, mi ala jewtidiɗo, ala ko yewtatami siwa shadwil hamami, so wona cirkali cooli, cirkali colli alal ghusuni, mana e dow cate. hankadi ko mbaɗa yaha e nder ladde kala ɗo jooɗi, somi tampi mi jooɗo e less lekki ala jewtowomi, ala ko nananmi ene dilla so wona cirkali colli. ay aduna artirimo ha ɗo. nden o wi wa da'dan qad uwa'idu an tusalli fuadi aw araha ala alhanini. wa da'dan mbiya e da'dude, da'du woni inde nde luɓino ha joni on debbo mo haalate e muɗum ko yiɗi haalde ko, ha joni ko da'du. nden noon o wi wa da'dan, ay mbiya mbaɗa tagdim mbiya wa qad uwa'idu, ay fodeni kam da'dan hono da'du an tusalli, ay nde o sellinta fuadi ɓerdam nde, aw araha, ay aw oɗo ko maana hatta, hatta araha hami fofto anil hanini ga bojji ɗi goyenmi saabu yidde ɗi. debbo mo rewno tampinɗo mo kannoɗo mo ñamde e yerde saabu gilli makko e muɗum, hande o wi on da'dude fodanimo. holko da'du fodanimo? ma deñu ɓernde makko nde, ma sellin ɓernde makko nde, ma foftinmo ha o wawa foftade anil hanini e ɗin bojji ɗi o wayata jamma e ñalawma saabu yidde. wa da'dan qad uwa'idu an tusalli fuadi aw araha anil hanini. nden noon wa qad uwa'idu, ay fodi da'dan oɗo da'du an tusalli nde o deññata fuadi ɓerdam nde min, aw araha beele hami fofto anil hanini ga bojji ɗi goyannomi ɗi. ayno aduna o waylirimo, alhaali mo wurno o e welde, hawa artiɗo hankadi oɗo da'du gonɗo giɗo makko mo yiɗi o fodanimo nde ɗo fodore, mami foftini ɓernde ma nde ha ceera e ɗi bojji ɗi goyata. joni ko ɗo pawten peɗeli men inchallahu taala, yontere fande ƴeewen beele ko da'du wi fodanimo ko ma watɗum. ko hedde ghazal koko seeɗa, joni naten e Mustafa sallllahu taala alayhi wa sallam, altini paɗo so Allah ne waɗi gurnam e calal inchallah mawla. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.